Moy mo ñaagiima Allah, o waawa Firawna. Allah wi Firawna waawataake de, alaa yoppatani. So joolki funnaange feewta, ɗo woni Ahmad Jonde. Ana seedanoo jemma, gorko ceedantooɗo jemma, wayɓe muuɗum keddoto e golle, yottaako ɗum. Ana teddini saaraa muuɗum, Allah wi tiiɗe e saaraa mo koyɗe tati. Yiɗde fu inna omo wi, nde woote o wi abbo. Bacil Joob. Wallahi ngeeɓe kaali mbi fus. Ana qaalo, ana laamo, ana laato artu kunte jiddan. Kono anndiri taw ɓii fus. O yiɗaa ɓe minen ñama kala en ñaagotooɓe lammuɓe. O yiɗaa ɓiɓɓe maani en ɓooyɓe. Sa tawi ko yiɗaa hoore ma ko jaati. Sabi ko ronte ko, ɗum yo gikku e golle wona jawdi. Ɗum kan waawi heɓen ɗum. Ko neɗɗo wiya e aduna yimɓe ana ndoga ɗum fof. Sabi yimɓe tato ngoni e aduna. Dogeteeɗo won toon, dottanteeɗo won toon, doometeeɗo won toon.